bandiraɓe musidɓe tedduɓe funnange hirnagere worgo ɓiɓɓe fulɓe to mbawɗon wonde dendagal joknayi windere nde min calmini on min juuri mon hembade kuftidindi ko giɗo mon sehil mon Siraji Diop lolluɗo gendiyanke joom gorko mo cuuɗi meɗen Rabat hongo e diwan Madina Gounass wuro diine wuro sunna tabital pulago lamorgo Tijjaniya gural boyli weli ndiyam moƴƴi ngari ƴogoɓe jiiɗa ngara ndiya jiiɗa laabi ndendi ceeri ngol fay daru hijratu ngol fay Daka ngol fay galle ceerno men Seydi Cheikh Siraji Dini Cheikh Alaji Mouhamadou Seydou Alpha Hamad Ba Madina Gounass bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko duwaw faade dendagal umma islamique woni dendagal julɓe ɗo mbawi wonde nder windere nde taw noon mo nelten duwa o ko julɓe fof ndendimo ko Afrique fof rendimo ko dendagal Sénégal na fof ndendimo e jaalagol dow inde mo ganduɗa ko kañum woni ceerno Abdoul Aziz Ceerno bun ceerno Seydi Cheikh Siraji Dini Cheikh Alaji Mohamed Saïd to Madina Gounass Afrique yarama jaalal eɗen mbawi wiide ngal ɗo jaalal jangal ngal wona tan ni jaalal tambinogal Madina Gounass ko jaalal tambinogal ngal ganduɗa dendagal rendo Afrique sabu ceerno Abdoul Aziz Ceerno ene jeeya e darde makko nde ganduɗa ko darde huftidinde dendagal rendo fulɓe ha ayni e ko wona rendo fulɓe dartanoɗo hakkude leƴƴi e leƴƴi yo ndentu gona neɗɗo goto to banggue diine jahanoɗo ñowtodiranoɗo hakkude galleji serem e galleji waliyaɓe galleji moƴƴuɓe ceerno Abdoul Aziz Ceerno o huufi dendagal rendo Sénégal naɓe e dendagal rendo mumen hakkude mumen e woɓɓe taw ko leyɗel tari ɗi gendi Sénégal ko wayno hakkude mumen gendi Mauritanie hakkude mumen gendi Mali hakkude mumen gendi Guinée hakkude mumen gendi Guinée Bissau hakkude mumen gendi Gambie ceerno men ceerno Abdoul Aziz Ceerno omo jogino pandale mawɗe wonande ɓamtare wuro ngo hono Madina Gounass ganduɗa hoorema jaccinannoɗo ko faati e gueɗe diine mo ganduɗa ko faati e jangde alqur'ana ko faati ganduɗa hoorema ko faati e faggudu nde tawno rendo wawa wurde gaga rendo ngo taw ngo dañani faggudu sabu neɗɗo koma ñama yara nde wawa gollade walla ni mbiyen nde wawa jangude ceerno Abdoul Aziz Ceerno mo ganduɗa ko bun ceerno Seydi Cheikh Siraji Dini o gollinoma hen golle payodinde ceerno Abdoul Aziz Ceerno mo ganduɗa ko goto e jaalal gendi Madina Gounass mo ganduɗa kufnoɗo rendo Madina Gounass mo ganduɗa dokkanoɗo gueɗal ha timmi e nder wuro ngo kono kadi mo wuro ngo rokkuno kadi gueɗal ha timmi caggal nde rokki wuro ngo gueɗal ha timmi ceerno Abdoul Aziz Ceerno ko goto mo ganduɗa ko kufnoɗo Daka e mbadi golle muɗum guiɗata aroɓe jaha ngara gonɗo hakkude Daka o nder balɗe 9 walla ni mbiye balɗe 10 ceerno Abdoul Aziz Ceerno kanko rerno kisal mum caggal gueno ceerno Abdoul Aziz Ceerno mo ganduɗa hoorema ko goto e jaalal Madina Gounass wona Madina Gounass naɓe tan jara ceerno Abdoul Aziz Ceerno ceerno Abdoul Aziz Ceerno no mbiɗen ni yara ceerno Abdoul Aziz Ceerno ko dendagal Afrique hono no mbiɗen nane ni kufnoɗo hakkude leƴƴi e leƴƴi yo ndentu gono neɗɗo goto caggal nde ɓe goni e nder mbadi gociri ko fati e diine l'islam ceerno Abdoul Aziz Ceerno eɗen gandi wona Madina Gounass tan wasi ngalɗo jaalal wona rendo Sénégal naɓe tan mbasi ngalɗo jaalal kono kadi wona rendo Afrique tan wasi ngalɗo jaalal so jiiɗi mbiyen ni ko Afrique ko aduna o foof so imminoma gendi Sénégal o ari ɗo leydi Farayse ceerno Abdoul Aziz Ceerno omo yiiletono e dente diniyankoɓe he ngam wawde moɓodirde ɓe kamɓe kala o wiyoɓe gon neɗɗo goto ɓe jiidodira ɓe gona neɗɗo goto ɓe ndewa gueno ɓe ganda gueno tan woni goto goɗɗo ceerno Abdoul Aziz Ceerno o woni sababu ganduɗa hoorema moɓodiral e gandodiral leƴƴi kewɗi ɗo nder gendi Farayse tawi kadi ko sababude ceerno Abdoul Aziz Ceerno mo ganduɗa sen jiiɗi mbiyen gueno no wawi hunde foof kono lomto ceerno Abdoul Aziz Ceerno bandira musidɓe tedduɓe ɗon nde ina jaakli en
ko gonga noon geno ko moƴƴo kono noon darnde ceerno Abdoul Aziz Ceerno darino hakkunde ɓiɓɓe Sénégal naaɓe e ɓiɓɓe gendiji goɗɗi koyno mbinɗen nani Mali en Mauritanie en Sénégal Guinée Gambie hay Guinée Bissau ɗum ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe lomtade nden ɗo darnde ko hunde tinde ɗum noon en duwanima dendagal rendo Afrique naaɓe en duwanima dendagal rendo Sénégal naaɓe en duwanima dendagal rendo Madina Gounass naaɓe kala en mbi yo gueɗe yurmomo yaafo harnomo aljanna ndu natdi yo ɓuuramo ndu yalti ndu yo barke makko heddo dendagal leñol ngol kono kadi yo toon won toon won foftorde makko bi jahi nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam barke alqur'ani karim en duwanima khalifa men o Ceerno Diamo Tidiane Mamadou Saydou Ba en duwanima dendagal ɓesgu Ceerno Alhaji Muhammad Said radiyallahu ta'ala anhu kono kadi en duwanima dendagal ɓesgu Ceerno Amadou Tidiane Ba kala e kuɓal en mbi yo gene yurmo yaafo jaaɗo o harnamo aljanna yo toon won foftorde makko en duwanima dendagal bandiraɓe musidɓe tedduɓe kala ɗuma e wonti no musidɓe tedduɓe ngoɗo ayawo ko ayawo rabbo kono kadi ko hollidde gurdam oɗo musidɗo men giɗo men jaaɗo o ceerno men kalifa men jaaɗo o hono Ceerno Abdoul Aziz Ceerno ko goto e jaalal rendo Afrique yeehi ko goto e jaalal rendo Sénégal naaɓe yeehi ko goto e jaalal Madina Gounass naaɓe yeehi ɗum noon en duwanima dendagal ɓesgu Madina Gounass kala e kuuɓal ɓe funnage hirnage e worɓe mbawande kala nder windere nde en duwanima ɗum en duwanima dendagal pulaku ngu nde taw noon jaaɗo o yahani ko pulaku ngu foof yahani ko windere nde foof no mbiɗen ni ɗum noon musidɓe tedduɓe en duwanima dendagal rendo men kala e kuuɓal musidɓe tedduɓe min calmini on min juurima on min calmini dendagal bandiraɓe kala e kuuɓal dendagal darinoɓe e golle ɗe ko wayno ceerno men ceerno Hammeli en mo ganduɗa hoore ma ko goto e janjanke kañumne dariɗo darde fattam lamre en jettimo kankone guila ɗum waɗi ha yetti ñangu gartal makko artiredemo ɗo e nder gende Sénégal ha o nawta toon to wuuro makko teddugo Madina Gounass ɗum ɗo foof eɗen gandi koye darde kadi ceerno Hammeli dari hen darde tinde en jetti kadi dendagal darinoɓe hen ko en Alaji Ndiaye en duwanimamamo kanko sohna makko Mariam Ndiaye eɗen ñaagui gene yo gueɗe junu gurna mabɓe saabu gurna mabɓe ko nafoore leñol ngol gurna mabɓe ko nafoore Sénégal gurna ko nafoore Afrique foof ɗum noon eɗen duwanoɓe kamɓene yo guene junu gurnameje mabɓe waɗanaɓe hen cellal ɓooya ɓe ɓooya wonde jeese meɗen ɓe ɓooya kadi ɗowde golle ɗe no ɗoyri golle ɗe bi jahi nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam barke alqur'anil karim en duwanima Macky Sall mo ganduɗa kañum dariɗo darde fattam lamre gila e gartugol makko ha jokkodire gonɗe ɗon ha ceerno men ceerno Abdoul Aziz Ceerno artira Madina Gounass wuro mo teddungo ɗum noon kadi ɓe mbawi yidde ko caggal nane mum e caggal ceerno kono kadi ko Macky Sall woni sababu ɗum noon emo yettani saabu yettata gueno en jettimo kanko Macky Sall jettoro tengtuɗo en jetti dendagal bandiraɓe darinoɓe hen darde lobbere ha ceerno men artira ha ceerno Abdoul Aziz Ceerno yetti wuro mum teddungo hono Madina Gounass ɗum noon en jettimo dendagal bandiraɓe darinoɓe hen koyno ceerno ceerno Abou Ndiaye en jetti kañumne darno mum mawde nde darani wuro ngo nde darani kadi ko fati Daka FM ha dendagal ɓamtare mum dendagal jagorɗe kalfinaɗe ko fati Daka FM kala en calmini en juurima kono kadi en duwanima ɗum nde taw noon ɗen jagorɗe kañum koye men jaati ene wayno ma jii yonde ceerno Abdoul Aziz Ceerno ɗon e nder ɗen golle mabɓe ɓe gollotoɗe ɗum noon musidɓe tedduɓe ko guiɗi moon sehili moon siraji joni mbiɗen ni koɗɗo e wuuro men koɗɗo e wuuro men wiyetego Rabat hotgo e diwan Madina Gounass wuro dine wuro sunna tabital pulago lamoro Tidiane musidɓe tedduɓe funnangue e hirnangue e rewe worgo ko ɗo min kannanta on ngoɗo ayawo ha e sahaji goɗɗi en duwanima dendagal Afrique foof en duwanima dendagal rendo Sénégal na foof en duwanima dendagal rendo Madina Gounass naɓe kala e kuuɓal musidɓe tedduɓe funnangue e hirnangue e rewe worgo yo jaam kisi gueɗe gona moon haalel mbaɗo ngaɗo gona kay to